jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare en garti hannde oɗo ñalawma altini hawri ko jeenayi lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi habaruji mon e ɗemgal Pulaar titruji men ɓurɗi mawnude ko États-Unis siftinde tan ko janggo woni débat hakkude makko kanko Kamala Harris e kanko Donald Trump ƴeewen kadi oɗo saha joni hono kamɓe suudu représentant ji toon to républicain ji hollo rapport kadi moɓe jaltini hannde pour yennude hono Kamala Harris babude jaltugol États-Unis toon to Afghanistan. Habaruji men international ma en jaton to Venezuela hono kanko gadno Lundi omonan to Espagne oɗo saha ma en cekkitoro habaruji meɗen toon to Algérie woteji banno toon ñande 7 septembre hono kanko gadduno leydi ko kanko dañi kene woni 95%. ɗum woni titruji men ɓurɗi mawnude oɗo journal ma en gartu desuji muɗum joni joni siftin ɗon tan hannde ko altine hawri ko jeenayi lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare no binɗen gardiji men ni habaruji men puɗɗoɗen ko toon to États-Unis ɗum noon ko siftinde d' abord hannde oɗo ñalawma en heddi balɗe 56 5 novembre arde ɗum noon ko ñanden woni woteji 56 ñalawma heddi wonande hadde woteji arde fate noon débat kanko Kamala Harris e kanko Donald Trump ene wayno ko ñalawma goto heddi hen ko janggo talata 9h ɓe mbaɗata débat maɓe gadano ko biyata débat présidentiel on siftinde on tan ko kanko Kamala Harris e kanko Donald Trump ɓe meeɗan fottude débat donc ngol ɗo woni lawol maɓe gadanoɗo e potta kadi ko débat yimɓe fof ne mbatten haqqille d' abord ko sikkede wonde ko kanko Kamala Harris ko neɗɗo procureur wonno walla ko neɗɗo avocat wonno wawi haalde walla sikkede wonde ko Donald Trump kañum horum kañum ni ko neɗɗo mo ganduɗa en waɗi débat ja heewi hawnaki ne jogui gueɗe ɗe ganduɗa ne wawi haalde ha bonna haala ma o wawi wonde foof ne wayno ko américain ji ko hen mbatti haqqille wonande yimɓe indépendant en walla won yimɓe républicain ji en walla même yimɓe même démocrate en joguiɓe sikkitare wonde ko wonko nanani makko kanko Kamala Harris pour votandemo e won kadi yimɓe ɓe ganduɗa ha hande joguiɓe sikkitare e kanko Donald Trump kadi wonko nanani e makko surtout henna pour ƴewde débat o no yaari pour wawde wotandemo ko wawi wonde foof e tugnade kadi e sondage uji jaltuɗi ene wayno ko hakkude mabɓe kamɓe ɗiɗo foof ko toɓɓe mabɓe ɓurdirani oɗo saha joni ko 48 47 walla 47 48 tugnade e galleji jaydiyankoɓe ƴeftuɓe ɗiɗon sondage uji ha hande habaruji men to États-Unis hono kanko Donald Trump e tugnade kadi e message mo windi ɗum noon ko page makko social o wi wonde ko ene wayno ko so laamima kala yimɓe ɓe ganduɗa lundinoɓe mo kala yimɓe ɓe ganduɗa ɓe gotananimo e yimɓe kadi ɓe ganduɗa en ɓe beldani makko ko maw nanggu ɗumen e kadi ko nanggugol ngol meeɗani yiyede e Amérique ɗum ɗon noon ko hunde oɗo saha joni ɓeydude kadi kullol hono kamɓe ɓeɗo en supporteur uji makko dartoɓe ñande fof ne defandamo pour wiide wonde ko kanko Trump won gueɗe woni ɗo fonno haalde ko fate e économie ko fate immigration en ko fate e gueɗe ko wayno Afghanistan en kono wona haalde ɗeɗo gueɗe bolpuɗi par ce que ɗum ɗo kadi wona hunde wawde walludemo gañade oɗo saha joni ko kanko Donald Trump kadi ko sakkiri haalde o wiide wonde ko so tawi o dañi o wotanama ene wayno ko yimɓe lundinoɓe foof ɗum noon en jeeya hen avocat ji ne jeeya hen juge ji ne jeeya hen bawɗo wonde foof kala neɗɗo dewnoɗo e lawol makko ko jiiɗa ɗum toon to Sénat hono kamɓe républicain ji surtout ene wayno ko ɓe beltaki no fewi hono kanko Dick Cheney ɗum noon Dick Cheney ko kanko meeɗi wonde vice président mo États-Unis e temps Bush tokos o meeɗi kay kanko hoore makko kadi wonde ministre défense e kadi ene wayno ko kanko kadi jibini Liz Cheney joguitiɗo Donald Trump caɗele ɗiɗo duuɓi ɓennuɗi foof kadi ko kanko Dick Cheney caggal nde waɗi o neldi ɓataki makko balɗe tati ɓennuɗe en wiide wonde ko sibabude danger o yi Donald Trump artirde ɗum kadi yo laamu États-Unis ko hunde ande fotani wonde ɗum noon ene wayno kanko wotanta ko Kamala Harris kamɓe républicain ko ɓuuri hewde e mabɓe ene wayno oɗo saha joni wonɓe toon to Sénat beltaki kaɗon hono kanko biyeteɗo Chuck Grassley kadi ko neɗɗo goto e ɓurɓe hewde duuɓi toon to Sénat o wi wonde ko hono Dick Cheney ko neɗɗo goto kono noon so ƴeewama hono kanko Donald Trump million ngaji yimɓe votanɓe mo surtout e nder élection ngaji mabɓe primaire ɗum ɗon ɓuuri déjà wonde important e kanko Dick Cheney kanko goto darade omo bonnita Donald Trump neɗɗo goto kadi jeeyaɗo toon to Wyoming
ɗum noon ko wuro kamɓe dicceeni to ɓe jeeya biyeteeɗo John Baraso kañum hoore mum wi wonde ko ene wayno ko dicceeni kañum hoore mum miijaaki no feewi ene wayno o wi wonde ko Donald Trump ko ɗum woni neɗɗo ngannduɗaa so wotanama ɓuri moƴƴude e wawi min donc ene wayno ko dicceeni kañum hoore mum annda tan ko kewi oɗo sahaa joni ko kewata oɗo sahaa joni e gurdam mum ene wayno wi ko dicceeni ene wayno ko hankkadi ko dépassé ni ɓe namdimo kadi o mbi wonde ko est ce que ceeni kañum hoore mum ne jogii influence e yimɓe wotoɓe jeeyaɓe toon to wawi min hono kanko Baraso wi wonde ko Dick Cheney kañum hoore mum wona wawi min woni caggal mum faati hono ɓi Dick Cheney hono biyete Lisa Cheney o wi wonde Lisa Cheney gueɗe ɗe waɗi ɗiɗo duuɓi fof ɗe waɗi Donald Trump ɗe ɗum ko hunde nde ngannduɗa ene faama noon Dick Cheney kañum hoore mum sibabude ɓiyum weldani Donald Trump ɓotanta Donald neɗɗo goɗɗo kadi jeeya toon Caroline du Nord biyeteɗo sénateur Tom Tillis o wi Dick Cheney ene wayno ko sibabude ɓiyi ko debbo biyete Lisa Cheney tan ɗum waɗi o sali wotande Donald Trump ko way wonde fof ɗum ɗo fof ko réaction ngaji maɓɓe kamɓe républicain ji ɗi siftindon tan Dick Cheney ko neɗɗo joguiɗo influence mawɗo e parti républicain kadi ko parti républicain mo mbiyata original biyete conservateur uji ɗi henno jeeya e kadi ko neɗɗo ha hawnaki hande e sibabude poste uji ɗi occupe ɗi kanko o meeɗi wonde sous représentant ji duuɓi kewɗi o meeɗi kadi wonde ministre défense o meeɗi wonde kadi vice président mo États-Unis ɗum ɗo fof ko hawnaki ko influence mawɗo kamɓe républicain ji surtout toon to suudu représentant ji ɓe jaltini rapport hannde rapport o kadi ɓe kalata ko enquête ñande baɗanoɗo sibabude américain ji sappo e tati waranoɓe toon to Afghanistan ɗum noon ko caggal nde américain ji mbiya yo jaltu toon to Afghanistan ene woni kamɓe républicain ji ɓe kaali hen koɓe mbi wonde ko welsindare hono gouvernement kanko président Joe Biden e kanko Kamala Harris ko ɗum waɗi ɓeeɗo américain ji sappo e tati maayi hen donc kamɓe wonɓe toon to suudu représentant ji muɗɓe États-Unis ɓe jaltini rapport ɓe enquitanno ko hono militaire uji maɓɓe wonnoɓe toon to Afghanistan holno jaltirta toon ɗum noon ko lebbi tan caggal nde kanko président Joe Biden laami e nder konngol makko kanko gardiɗo oɗo enquête hono biyeteɗo jeeyaɗo toon to Texas biyeteɗo Michael McCall o wi wonde ko ene wayni ko kanko gouvernement Joe Biden omo joguino kala peeje emo joguino kadi haqqilantagal e kadi habaruji holno ɓe mbawi wadde haaɓe militaire uji mbasa yaltirde tan taw ko heñade kono noon ene wayno ko ɓe beltidima ko fate sécurité ɗiɗo militaire uji ha yimɓe sappo e tati maayi hen ɗum noon kadi ene wayno kadi yimɓe hewɓe kadi ƴewɓe rapport o kalimbi rapport o ene wayno ko ɓe dokkani ɗum yimɓe ko haralla ko fati ɗum ɗon taw kadi ko gonɗiyankoɓe ko mbiyata ɓe jingganta e goto donc ene wayno kadi ko kamɓe démocrate en jaabol mabɓe mbi wonde ko d' abord républicain ji wonko jejjiti d' abord haalde ko Joe Biden nde ari nde tawi ko déjà nanodiral ne waɗɗa hakkude kanko ancien président Trump e Taliban pour yo yimɓe militaire uji américain ji jaltu Afghanistan ko adi lewru mai hitande ujunaji ɗiɗi e nogas goo donc ɗum ɗon ene wayno ko kanko président Joe Biden ko ɗum o tawi toon donc holko wonno option ngaji makko ɗum no hande ko démocrate no kala wonno option ngaji makko ko continude neldude toon militaire uji e continude haare nde taw déjà ene wayno ko Taliban heeɓi déjà doole sibama ɗo ngaɗon nandiral walla heñade yaltinde yimɓe mabɓe gila tawde Taliban fadani ha yimɓe mabɓe pewnto ha jalta alay sago noon ɓe jaltirta donc ɗum waɗi en même temps hono militaire uji kewɗi taw ko yimɓe wonɓe en retraite kadi ko hohoɓe koye ardinoɓe jeeya kañumen koye min bindi lettere kanko Kamala Harris ɗum noon pour supportude ɓe mbi wonde e lettere ko vice président Kamala Harris woni tan kadi neɗɗo goto moɓe gandi kañum hoore mum so tawi woni président ko kañum tan wawi wonde commandant en chef ɓe mbi wonde ko kanko Kamala Harris o waɗi gueɗe kewɗe hollude wonde komo jogui hattan walla mo jogui karallagal wawde toppitade caɗele mawɗe ɗum noon caɗele patuɗe kisal ɗum noon e surtout ɓe kaali hen doole maɓɓe kadi mbi sibabude kañumen koyemen yiide kadi hollo rôle mo jouи e caggal nde ɓe goni toon to wiyete situation rum noon siftindon ko toon koto nokku gonɗo toon to maison blanche surtout ko toon ɓe pewjata surtout so tawi ko wayno guerre en walla ko wayno attaque uji gueɗe mbaɗe noon kanko président e vice président e yimɓe kadi jeeyaɓe armé ko toon potata ɗum ɗo fof noon ari ko caggal kadi nde mbiɗen ni lettere mo ganduɗa kamɓe républicain ji walla rapport kamɓe républicain ji jaltini e mbi wonde kadi e nder pela hene hono Kamala Harris ko kañum hoore mum liggodno e président Joe Biden e surtout kadi ɓeɗo yimɓe sappo e tati militaire uji waraɓe toon to Afghanistan walla no militaire uji maɓe jaltirta toon to Afghanistan ni donc kanko Kamala Harris
mum foti feleden donc kamɓe militaire uji ɗi henne ɗo jaabi kadi républicain mbi ɗum noon républicain poti siftorde wonde ko kanko Donald Trump e laamu makko kanko signini nanodiral hakkude makko e laamu Afghanistan nde o signiti ɗum nde kadi hay hohoɓe militaire uji ɗi wondunoɓe e laamu makko waynodirani mumen ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa henne kamɓe militaire uji ɓe mbi wonde ko sababude kanko nanodiral ngal moƴƴani kanko Donald Trump o wadde Taliban en pour yaltude Afghanistan ɗum noon ko yaltude ko adi lewru mai hitande ujunnaji ɗi nogas nayyi hono kanko président Joe Biden e laamu makko o ala fof choix mo joguino goɗɗo so wona kanko hoore makko e jabde ngal ɗon nanodiral pour yimɓe gummo toon to Afghanistan tawde Afghanistan oɗon saaha yimɓe gouvernement Taliban jogorani oppudeɓe hay ñalawma goto ɓe keddo toon donc ɗum ɗon kadi haali ɗum ko neɗɗo biyeteɗo jokkiɗo konngol toon to maison blanche biyeteɗo Sharon Young kamɓe démocrate ene wayno ko ɓe paami wonde ko ɓeeɗo républicain mbaɗi ɗum tan ko pour beele ne mballa campagne Donald Trump surtout en tawde ko Kamala Harris woni candidate démocrate en e kadi wiide wonde ko Kamala Harris kañum waɗi ɗeɗo caɗele fof pour yaltude militaire uji toon to Afghanistan taw noon ko kanko Donald Trump signino ɗum habruji men international giɗoɗen ko toon to Venezuela hono kanko gardinoɗo yimɓe Lundi e ɗum noon kadi ko neɗɗo biyo kañum hoore mukko kañum gañi woteji bannoɗi toon ñande nogas jeeɗiɗi juillet hitande ujunnaji ɗiɗi nogas ne kono kanko biyeteɗo Edmundo Gonzalez Urrutia e won o yettima hande toon to Espagne yettima Espagne guila ñande dimanche de ɗum noon Espagne to yeehi toon kadi o wi wonde ko maw continue wawde haɓede pour beele on wawa artirde gonga toon to Venezuela o wi kadi maw continue kadi wawde liggodirde surtout ene coalition taw ko waɗi ko yimɓe partiji Lundi gonɗi toon to Venezuela ko ɗum haali donc pour beele ɓe daña toon ko wiyete liberté wiyeten dimagu mabɓe e mbawa kadi artirde démocratie toon leydi makko kanko noon ene wayno ko mandat d'arrêt ko waɗano e makko kanko Edmundo ɗum noon ko ene wayno ko laamu Venezuela ene wayno ko wino yo ɗo woni fof yo nangue sibabude noɓe mbiri ni o bonni deejere toon to Venezuela siftinde on tan ko woteji bannoɗe toon ñande nogas jeetati ɗi ene wayno ko kamɓe commission toppitiɗo ko fate woteji ɓe mbi wonde ko kanko Nicolas Maduro kanko gañi e kadi ene wayno ko won yimɓe ɓe ganduɗa observateur uji gonnoɓe toon ene jeeya hen américain ji kañumen koyemen cettima mbi wonde ko woteji ɗi jaari ni jarani no foti yarude donc waɗi seppoji kewɗi en continue waɗa hande seppoji toon to Venezuela woni yimɓe hewɓe nangaɓe hen kono noon ardiɓe ɗiɗo partiji Lundi ene wayno ko ɓuuri hen hewde maɓe jalti leydi ndi toon to Palestine ha hande ene wayno ndeɗo yontere woni yontere ɗiɗo ɓeere sukaɓe tokosoɓe ɓe keɓani duuɓi sappo ene jamira yo dokke leɗɗe ko fate e habde ñaw mbiyeten polio ɗum ɗo fof noon taw kadi ene wayno bombardement ne continue toon wadde taw ko yimɓe Israël naɓe ne continue bombarde toon ko ɓuuri hewde toon to Gaza oɗo saha noon ɗe jartande tugnade kadi hande habaruji gumriɗi toon to Radio France International hono kamɓe Israël naɓe kamɓe Gaza eɓe respecti kam kala nokku mo ganduɗa en sukaɓe jamira toon yo ngar ndendo toon pour ne vacciner ɓe bombardata ɗum kono noon e wayno tugnade kanko ministére toppitiɗo ko fate cellal toon to Gaza ɓe mbi wonde ko mayɓe hande sibabude bombardement ji guila octobre ha ɗo jarten ɗo ɓuuri joni 49 ujunere neɗɗo taw ko mayɓe donc ene wayno ko hay sindol kamɓe Israël naɓe jaaɓi wadde dartinde bombardement ji nokkuji ɗo watte vaccination ene wayno ɓe continue bombardude banggue goɗɗo ɗum noon kadi ene wayno ko hollude ha hande hono kanko Benjamin Netanyahu salade mo wonde ko fate ene cessez-le toon to Gaza yimɓe won ɓurnoɓe won sehlama ko wayno États-Unis ko wayno Angleterre ko wayno kadi e leyɗele arab ene continue ñagade men continue kadi pour kaldigal beele jamne dañe toon hono kanko Benjamin Netanyahu e wayno hande ko continue kadi salade ɗum ɗo fof kadi ene wayno ko ene ɓeydi kadi addude oɗo sa joni caɗele hakkude makko e population Israël par ce que ɓuuri hen hewde jiiɗi hande ko guerre o darto jiiɗi kadi ko yimɓe mumen nangaɓe ɓe taw ko Hamas jogui ɗumen garta e kadi kamɓe yimɓe palestinaɓe sokaɓe toon to Israël beele ne koota jamne woɗɗi taw dañede toon to Gaza toon to Nigéria ɗum noon ko banggue rewo Nigéria tugnade kadi kabaruji gumiɗi toon to Africa News ene woni accident bonɗo waɗi toon to Agay ɗum noon woni koye banggue état gonɗo Niger noon ko région gonɗo toon to Nigéria banggue hirnangue leydi ndi ɗum noon ko taw camion goto badɗo carburant kañum hoore mum bulɓodiri e camion goɗɗo taw kañum waɗi ko yimɓe
passager tungnaade noon e sifaji walla vidéo ji hono oɗo accident ɓe mbi wonde ko siterno en wayno sumi ha laaɓi yimɓe wonno oto camion kadi yimɓe ken wona capanɗe joyyi e jeenayi neɗɗo maayi hen ken wona hakke capanɗe joyyi dammiri ko noon hoñi rewɗon accident ɗum noon kadi ɓe mbi ko laabi gonɗi toon to nigéria ɗi ko laabi ɓurɗi sifede ko laabi ɓurɗi bonde ko laabi ɗi ganduɗa toppitaka no fewi donc accident ji ne kewi toon e surtout kadi ko accident ji ko ɓuuri wonde hebbinta ɗum ko si babunde vitesse aji ɓeɗon dogata e kadi yimɓe ɓe wasde respecte ɗum code de route gon toon hitande ujunnaji 2020 en mbi enen ken wona ujunere temedde joyyi accident waɗi toon taw ko camion ngaji citerne ɗum noon ko ɗum waɗi toon kadi wawi warde hen ken wona temedde wawi warde hen ken wona temedde joyyi capantere joyyi neɗɗo maayi hen e mbi kadi ken wona ujunere neɗɗo gañima hen sibabude ɗiɗo accident ji donc ɗum ɗo ko hunde tout le temps waɗore noɓe toon to Mauritanie e tunnade kadi habaruji gummiɗi toon to le kalam ene wayno ko kanko premier ministre mo Mauritanie biyeteɗo Lundi o wawi kadi hande jabodirde walla wawi heɗade yimɓe sarɗiyankoɓe toon to suudu sarɗiyankoɓe ɗum noon ene wayno koɓe gaddi hen ko question ko gueɗe kadi patuɗe enne caɗele bannoɗe kitale ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e hunde ɗum noon ko surtout enne yimɓe taccinaɓe walla ni yimɓe mbardirno toon taw kadi ala foof loi respectaɗe e caɗele bannoɗe tan e ɗeɗon kitale ɗum noon en mbawi ɓe jiftini wonde ko won e gueɗe baɗaɗe taw ko ne waɗa hen ko maslahaji mbaɗaji hen taw maslahaji ɗi ndewani gonga kadi taw enquête waɗaka kadi gonga yaltani hen pour haalde hol ɓe kaali hen kadi woni ko laamu meeɗani gonɗinde wonde ko ɗeɗon gueɗe baɗino e ɗeɗon kitale ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi kadi yimɓe wonnoɓe ɗum ɗon ene wayno kadi kañumen koyemi ala fof lawol dengol mumen e tunnade kadi hande lo kalam ko haali caggal nde o heeɗi ɗiɗon question ngaji fof kanko Mohtar Wul Jeeyi no jaabul makko serte jaabuli yimɓe idinoɓe wonde ɗon taw ko ardade laamu Mauritanie ɗum noon wi wonde ko kanko e nder yamirore gardiɗo leydi Mauritanie wayno ko oɗo gouvernement ma waɗ gueɗe fof bawɗe wonde honno ɓe mbawi réglirde oɗo situation e surtout kadi oɗo question partuɗe ko mbiyata passif humanitaire e kadi holno ɓe mbawi kadi wawde wallude jaabade kala yimɓe ɓe ganduɗa en ene gonno hen kañumen gonno concerné ɗum noon ko yimɓe ɓe ganduɗa taccinonoɓe walla waraɓe walla waranaɓe holno ɓe mbawi réglude oɗo situation ha leydi ndi deeƴa e ɗum noon wi wonde ko hunde ko wonde compliqué kono noon ene wayno ko laamu ngu hen jogui e yamirore gardude leydi ndi ma wurtana oɗon question pour wawde réglude ɗum donc ɗiɗo haalirde fof noon gari ko caggal nde kanko hoore makko arno toon to suudu sarɗiyankoɓe pour wawde wadde ko wiyete déclaration général ko fati gouvernement makko ko jogori liggade e ɗum noon ene wayno ko caggal nde kodi nde o haali kadi gueɗe kewɗe surtout henno o famini leydi ndi wonde ko alay saago ɓe murtinaɓe fof ko alay saago ndenta liggade ko fati henno gotagu leydi ndi mbawa kadi wawde ƴewde kalpeje bawɗode beele yimɓe ɓene ene gonna neɗɗo goto o wi kadi ene wayno ko kala caɗele gonnoɗe nden mbawa safrede ɗum ɗon ko safara muɗum kadi taw ko hankkadi ko safara celluɗo mbawa kadi famde wonde ko toñangueji ɗum noon ko répression ngaji wawa wonde Mauritanie surtout kadi wawa wonde kadi leyɗele ɗe Mauritanie takkodiri ɗum noon ene wayno caggal nde o haali haalluɗi ko discours mawɗo caggal ɗum ene wayno ko congrès walla sarɗiyankoɓe mbawi hollude wonde ko oɗo saha joni rokkudemo hoolare e rokkudemo kadi gonɗindi kadi hawnaki programme makko ko programme baɗɗo fayida e caggal nde ɓe gosidi e mbi wonde tugnade article capanɗe jeeɗiɗi e joyyi constitution Mauritanie mbi wonde ko dañi temedere capannayyi neɗɗo wooti pour hokkudemo confiance ɗum noon gonɗindemo yettude walla jabde ko haali ko contre yimɓe nogas e joyo tugnade hande lo kalam ko haali cakkitoɗen habaruji men ko toon to Algérie hono élection ngaji bannoɗi toon ñande 7 lewru septembre ɗum noon ko ñande samedi ɓennuɗo ene wayno ko kanko gardinoɗo leydi ndi Tebboune o wawi kadi gagnade woteji e tugnade habaruji gummiɗi toon mbi o dañi kene woni 95% yimɓe gotane ko kanko Tebboune Diarra hande duuɓi 77 ene wayno ko kanko kadi woni jogorɗo ardade leydi ndi kadi e mandat makko ɗiɗaɓo tugnade kadi habaruji gummiɗi toon ko wawi wonde fof ene wayno ko
parti kewɗi ene kañum koye men joginoɗi candidat ji pour ɗaɓɓude ardal leydi man koko cali résultat ji ɗi no mbayni mbi ko résultat ji ɗi woteji ɗi no jaari jarani gonga donc kaɗa kañumen koye men yiide holko woni résultat gongira gonga ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko ko tebuni tawde o gañima ɗum noon ƴewete oɗo saha joni hol mandat makko ɗiɗaɓa no jogori wade surtout henna tawde jokkodiral hakkude makko mallina ɓeydo bonde jokkodiral makko hakkude makko kadi e Maroc kadi ko noon wayi e surtout kadi oɗo dumunno fof sibabude kadi caɗele gonɗe hakkude France e kamɓe Algérie caggal nde kamɓe France nde ɓe dokki support mabɓe wonande Maroc sibabude guerre gonɗo toon hakkude Sahara e Maroc walla Algérie. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jom Sar ko ɗi habaruji min jogon noon hannde oɗo ñalawma altine 9 lewru septembre hitande 2024 yen mbaali jaam ha janggo on jarama.